Allah wi, "Inna no minen, anzalnahu, min jippini oɗo Qur'ana." Kanko pop, ummoraade Lawhul Mahfuz, fewde asamaan aduna. Fi laylatil qadri, e jamma Laylatul Qadri. Wa ma adraka, mi anndinaani ma aan Nelaaɗo Allah, ma Laylatul Qadri, mawnugol o jamma. Mi anndinaani ma. O jamma mawnugol mum, mi haalanaani mo fodde makko. Oɗo Laylatul Qadri, oɗo jamma noon, kanko mawnugol makko, khayrun min alfi shahrin, ɓuri moƴƴude e 1000 lewru. Rewde Allah 1000 lewru, e rewde Allah e o jamma gooto, foti baraji. Jamma o, 1000 lewru noon hawta ko duuɓi 80 e duuɓi 3 e lebbi 4. Duuɓi 80 e duuɓi 3 e lebbi 4, rewde Allah e o jamma ɓuri heewde baraaji e rewde Allah e ɗiɗo duuɓi. Won wiiɓe noon alaa, jamma o yahaani. Ko weede jamma o ko o tan, ko ɗum yehi. Ya sallallahu alaihi wasallam ne wi, ƴeewe e 10 battindiiɗo koorka. Ƴeewe. Ƴeewe mo e 10 battindiiɗo koorka. Mon njii mo. Abdullah ibnu Ubay ibn Ka'ab, o wi, kanko Abdullah ibnu Abbas, e heewɓe sahaabaaɓe mbi ko jamma battoowo 27, jofnde 27 koorka, ko ndeen. O wi jamma o, ko ñande heen subaka mum wonno wolde Badri. Jamma Laylatul Qadri weeti, ñande heen wonno wolde Badri. Ko on jamma wonno. Faami de? Ɗum woni, inna no minen, anzalnahu, min jippini o jamma. Min jippini Qur'aana o fi Laylatul Qadri, e jamma Laylatul Qadri. Wa ma adraka, mi anndinaani ma noon ma Laylatul Qadri, ko wiyetee Laylatul Qadri. O wi Laylatul Qadri khayrun min alfi shahrin, ɓuri moƴƴude rewde Allah e lebbi 1000. Tanazzalul malaikatu, o wi maleykaaji ne njippo e on jamma. Won ruuhu e maleyka ne wiyee ruuhu. On ne jippo, won wiiɓe ruuhu ko Jibriilu wiyetee noon. Allah wi won ruuhu oɗo Jibriilu, fiiha e oɗo jamma, bi izni rabbihim, e yamiroore joom maɓɓe, min kulli amrin, e kala ñaawoore nde Allah ñaawata e ndeen hitaande haa hitaande gasa. Tuggude jamma Laylatul Qadri haa jamma Laylatul Qadri mo ɓuri. Kala ko jogori kewɗo ko ɗon ndeen addete. Hankanti kees o woote. Budget. Budget o ko ndeen woote. Maayo o ko e ndeen. Jogorɗo dañde ko e ndeen. Jogorɗo waasde ko e ndeen. Kala ko jogorɗa dañde e nder hitaande ko e ndeen arata. Ko on jamma. E ɗum ana hono laamu waɗata. So tawi 31 fayi arde ɓe na, ɓe ngona koye haalde e peese budget ji. O ministère ko ɗum jogoro, o ɗum o jogoro, o ɗum. Ɗin peesete, maleykaaji nayi ɗi totte. Jogorɗo maayde fof totte Azra'ilu. Jogorɗo aldu fof totte Jibrilu, ndo Mika'ilu. Asrafil ɗum totte kay dara, kañum jogi Allah mum fifti. Fatte ko yamiroore. Salamun hiya. Kisal oɗo jamma. Tuggude o fuɗɗi hatta matla'il fajri, haa fajiri seeko. Bindol boɗewol, bindagol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. Sa ñoƴƴi a gayni, hankanti a naati, ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗoɗa, njeeɓa ɗo mbelɗoɗa, tawa alda hay caɗeele goote.